أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يعمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
darsere meɗen tatabre ha tafsiru surati maryam en darakeno kenya ha timmingo gissa annabojo biyeteɗo isa alayhi salatu wassalam. En fuɗɗan qissa goɗɗo fayin en calni ha taqriban annabo en ɗiɗo ha surawol man jotta cali zakariya taniyan biyeteɗo isa alayhi salatu wassalam be yahya bo bolwanaɗo ni kam tato cali kadi. jawmirawo ceniɗo wi annabijo men sallllahu alih wa sallam ha aya ka ummortoɗen jogotoka lamba capanɗe nayyi e goho darsere men tataɓre wadkur fil kitabi ibrahim siftinorɓe bimana wadkur innu fil kitabi ar deftere ɓuranɗo bolwana goɗɗo biyeteɗo ibrahima alayhi salatu wassalam innahu no kanko kana o laatake siddiqan o ɗuuɗa gonɗukiijo nabiyyan o annabojo. annabi ibrahima alayhi salatu wassalam annabojo goto nder ulul azmi min arrusuli alayhimu salatu wassalam. jawmirawo ceniɗo umbi annabijo wolwana ɓe o wondi wakkatiyel man e hewto bo kala kewto no ɗum hewti a ummatore fuu ɗissa annabojo biyeteɗo ba goto nder baabiraɓe annabo en. annabijo man ngal maako ɓurata ɓadago ngam ngal ismail ɓii ko annabijo bo ngal nder zurriya man wurti kadi. innahu no kanko nder mantore maako kana siddiqan nabiyan o ɗuuɗa gonɗukiijo darjaji ɓiɓɓe adama ha ɓadago allah ceniɗo. jawmirawo ceniɗo wolwani ɗum o wi ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihin. o limtinayo nayo ɗo na kamɓe tan derdaɓe yimɓe ɗon mari martabaji ha jahangal ha allah ceniɗo martabaji sappo e jeetati boɗɗi ɓe kalluɗi fuu noon ɗi fuumaji ɗi sappo e jeetati. to a wonayi darja ka gonaka to a wonayi ka gonaka to a wonayi ka gonaka hara garba to a wonayi ka dirtora walla yahudajo walla nasaraninkejo walla majusinkejo dewenɗo yiite walla goɗɗo biɗɗa fukkitoriɗo ɓe biɗɗa muɗum walla mushrikiijo to darjaji man ɗo boɗɗimaji ɓe kalluɗimaji ɗi fuumaji to yimɓe coggake ɗo dilla yeso allah ceno darja sappo e jeetati yimɓe coggirte. ibnul qayyimi rahmatullahi alayhi wolwani ɗi ɓe tafsil ha deftere muɗum to goɗɗo lorake ha maare taɓan ɗum ɗariqul hijrataini malla bo ha miftahu dari saada ɗeɗo ɗiɗi man goɗɗo tawan masala man ha maje. ibrahima alayhi salatu wassalam allah ceno siforimo haɗo ɓe sifaji ɗiɗi nderɗi o moƴƴi dow ɓiɓɓe adama ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin ɓeɗo nder an moƴƴaɓe nder mum o woni nder maɓɓe siddiqin ɗuuɗa gonɗukiijo goɗɗo wiyatake siddigu bo ɓe mbi sey to haɓɓere ɓernde maako jaabotiri ɓe konngol maako kuugal maako bo fewnayi konngol maako wakkati o wi siddiqu mbima wuttudu woruta a gonɗi ha muɗum ɗiɗaɓru a gonɗayi ha muɗum ni a wiyatake siddiqu la budda ko ɓernde ma haɓɓiɗo yaada ɓe konngol ma ko konngol ma huuwi bo tawabotira ɓe kuugal maɗa ɗiɗo tati bo kanji goni al iman to ɗi a gonɗiyamaji ɗi paɗɗi poti kalkal wakkati ma nastannatande siddiqin ɗuuɗa gonɗuki en nabiyan o annabojo hala o annabojo tanna malla o annabojo nulaɗo malla o annabojo nulaɗo baabirawo nder baabiraɓe annabo en nam o baabirawo nder baabiraɓe annabo ene o wiyaymo rasula ko waɗi o wiya ɗo hujja nder hujjaji mbiyan ɓe kalimatu nabii ɗo ɗo jogimana rasul wiigo ha senda ɗum wiya nabi feere rasul feere ɗo dalilaji man tampan seeɗa ngam ha ɗo allah ceniɗo innahu kana siddiqan nabiyan o ɗuɗa gonɗukiijo nabiyan annabojo. to nder kadi alamaji gonɗuki maako ɓe laatako maako annabojo nelaɗo id qala li abi siftor nde o wi baaba maako biyeteɗo tara malla bo azara mo nastiguran waddiri id qala li abihi ya abati ya baaba am lima ko waɗi taabudu ndewata ma la yasmau ɗum ko nanata wala yubsiru yi'ata aslimajum tataɓol kallugol bo wala yugni anka shey a ɗum jeynitittama ko seeɗa kudema ɓe jawmirawo o wolwani baabirawo maako o wasoto ɗum dina baaba feere ɓe dina maako derɗiraɓe maɓɓe téléphone ji man fodde bawɗe ɗum lerguel gotel ɓawa man en cendiran téléphone ji garɗi ha ɗo man ɓe gonɗi a juuɗe yimɓe gaddayɗi fuu ɗi maɓɓe id qala li abihi ya abati lima tabudu ko waɗi ndewata ma la yasmau oɗo waso baaba maako wiigo maako ya abati needi baaba man ɗo ɗon nder dina tanaka o woni e muɗum o waddi dina laaɓka o wolwani baaba maako ɓe boɗiɗe pewɗe wiigo ya abati ɗo ɓimana o ɓaditini baaba man ha maako ya abati ya baaba am ɓimana ɓe yurmingo jurumɗum jamum o nelaɗo baaba maako ɗo jogui dina kefera
to ya abati ya babam lima ta'budu kuwarinde wata be jamol dirade jamol man amma dum inkar woni amajo istifhamun bi ma'na al inkar yankiri do baba man amma bo be jankirul benedi saro yankirta ke do mudum bana jankirta do luttube ma la yasma'u bi ma'na utitaki baba on aserdo amajudo nado wi baba ko baba man rewata dum sifi lima ta'budu ma la yasma'u kuwarinde wata labbi law rawruna nanata ni kam shardi de wetedo dum lato nanan ko wadi ngam maran hajeji wodi wakati ngidda matil gomo wa allah kaza tabiyam wadanam ni beni den kam to arewi arewi gadal arewi layaru arewi gurul arewi ko rewete gayna allah cedido ko dewda fu hatta bi adama nano won bo na seto no jordi bal gotal wayne o ho bi billahi hokkam boro on o kam wala mushkila aro ko to mo gonduda amma goddo non jori haado kanko bura bal gongal nin non bangta jure maada biya mo hokke ngam o nenata wala no narra do sai Allah cini don on gonday on don gondi on gonday be zati kanko don dola arshi an baruna lezi biya mo Allah mi yidi kaza onane onana jori do bangema onana mo onaya boy man duniyaro man dufu onana ndu wollu be jami mo pat onana be par humtana be haaje mabbe thumma ba'da zalika ko be mol way gobo andi dum to do sai jomirawo lima ta'budu ma la yasma'u to goddo lat hunde man dewata man la yasma'u de nanata kam malla bo koni nawi de wawata humtan goma kam de rewata ke do dalilul aranol dalilul de wala yusuru miyata lawru ado darni gadal hada mugal yonde be biyata gadal aynu go sare kujo wara fudira ngal kangal ngal do fangal nangal aynata hore magal sakoran be hanal aynane sare amma nan habbere berne wako dum goddo on jurumdo warti hunde barwari ni o hojeda o tiggayol ne mako o wiya kanjum man do dum aynanan mo sare man to malla bo dabbobe barkeje tadja minda ko mindata e mudum funa sare woyla sare o fon bina sare chaka sare dum dum haalaji ko nandi bana dido lima ta'budu dewata ma la yasma'u nanata wala yusiru bo yata lawru yata dirabe amina cheno sifindu abal gondowi watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun be ngara lawru man do be ngara do sifa goddo be giton ni do furti gite do habe ko akuje sudu fu be dilla ko ko ndu wawata wadgo ndu joori tigike daga raa taggandu be marufu duudi abe gujji labbi gadiraali kanneri gadiraali lawru ndun wujjama kam na jawmu lawru kam min babi yawla to idan do yottaaki rebego o findiri baba mako hunde de nenata de yata tatabol man kam ko goddo rewlata debete do kam gam o jeyiti hakkara ko marda haje fu ena lawru wala yughni anka shay'an ko ko du jeynititte wala ko lawru nafata bi adama jodadado ngam dum vindirgol gokkudi de do lesdido ko hebma ma bindana dum madaga asli ko kabduda ha keba hebayi windana kama e ko kedda man bo vindirgol arti ko a windana ka bo yide giddo hokkata ma dum ko bindana da bo gaygo gaydo hadata dum yotta goma idan wala yugni anka shay'an dum jeynittama ko sela den kam der sifaji deweteedo goto biyeteedo Allahu Rabbul Alamin nder sifaaje maako annahu ganiyun 'anil alamin ngam mo jeynitaaki haa rewanɓe ɗum kam kañum kam maran haaje ɗum e jum maran haaje laato dewowo paamaneyam babal ɗo derdaaɓe wala yugni anka min allahi shay'an taa lew rew lawru ngam lawru jeynitaama haa allah ceniiɗo ko seeɗa ko waɗi haa kala haaje ma fuu ɗo jeynitaama deweteeɗo kam sey laato jeynitowoma haa haaje maaɗa dum danya ko ndewata man jeynitaaki ama lawruna jeynitaako ha jawmum gaadal to a rufata ndiyam nangal watan lawru to a fiɗɗata ndu no sey nangandu collaaje bona kewan dow maaru ngam ndu jeynitaaki amaaɗa an dewolu jeynitaaki ama amma allah cenndu jeyniti amaaɗa kanko ganiyun anil nde o jeyniti ha takle ɗo kanko o dukkike amma to hunde man nde ndewata man ɗo kayre bo nde ɗo mari haaje ma kam ni ka famle wakkati feer on tammi doflotirgo ngam gaadal ha ngal humtaaje to a yernatangal ragare man ngal watan e to warti kanngal ma ngal ɗo mari haaje maɗa sey jarnangal biyam nden kam na ngal kam ngal wittaaki reweego layaaru sey ndondoɗandu ne ɗo mari haaje sey ndondoɗandu layaru accetaake ha saare na ko accuɗandu ha saare to a wurtake ayi seeɗa mbiya layaru ma go no acciɗu sey koccandu rawandu sey rawandu ɓe layaru hunde woore derdaɓe fulfulde man mappere man wala mushkila mare ɗum layaru a hoyndu bana rewɓe ɗumɓe feere cahlo ɓe mbiya sahla ɓe rewɓe feere ɓe giya ha nder gasa muɗum ɗon lowi layaji daga ne woni landu a dow hoore mani no anndi kayru kam ndu jeynitaki hunde nde wat mari haaje sey kuuda ɓe muɗum sey cawandu ɓe laral allah ni sey sawe ɓe laral to ɗona allah to taali
kala ko ngidan de wata fu don an adon mari haja majum kanjum bodo mari haja man den kadre wata ki kanjum kam dewete do kam wala haja ma da ko 1% fudo be hi nawi me julana atami Allah wi me julana don mari haja ma dumanina o dum talaka ko wadi o wi be de wamona ngam intérêt hore mabbe de ngam hore mabbe in ahsantum ahsantum li anfusikum wala satum falaha hallene mon lorodo hore modon to do o wi baba mako wazu aranu kalimaji tati ya abati kadibo o ewni baba go inni no min qad ja'ani waraniyan min al-ilmi andal woni annabangal andal annabangal do bo mi don mari holare fakat malam yatika waranaima an kamna annabojo min kam andal annabangal waraniyam ko ngal wi'ata mi kam fattabi'ni tokkam ahadika mi handite siradan datal sawiyan bochingal idan hado andini baba mako do na wolwando jahilare wolwando andal fattabi'ni ahadika siradan sawiyan den kam ko wadi ngam baba ya wi'a mo ta janguda de janguda bo ha ngara bi'a umnata to do kay nanni bana bi kon jima be babirabe bi din ko endo to be bi'i mol wanan babira na siya ma be do famda needi wakkati fere bal ha hewti en der yoga lenjidi to naam hewti en ha der yoga yimbe sunna man den nyan ma wi'anbe wi'anbe non ngam goddo sunna malkam na wonata bani dirabe ha yoga wi'anbe don lenjito ha sunna man do hakika kambe man ni wobbe man ka do mari nakkasa haji do wana go saru man hunde yurumde jamum bimana ngam goddo hakika tan biyan do lismiti sunna kam o kam kanko tan mi tawego arano lismiti toro ha do wana go saru murum o woli na saru man to saru no wadi geddal bo be kalimaji garandi saru man ilmita bana ماذا بنا النبي ابراهيم عليه الصلاه والسلام ولدني بابا مودوم يا ابتي يا ابتي دو ديدا بول غوندين ها مودوم اني قد جاءني ورني من العلم هر اندل ما لم ياتك دونكو ورنايما اندل غران غلا نوني اندل انبانغال تو بابا ماذا اندي اجانغاي اجانغاتا ولا بابي دي دينا اندتا دينا ما ولا ايدن جاتا ايتو اجادو ايماجي بو افغيتا كي اماجي ني دينو بوليدانا بابا an kada wadi baba ma be goddo fere fu hunde mere be potan non baba ma fere to be bolwana baba baba do wito gedde do no wodiranta baba fere jenan no fere bo no be modirta fere ha te ko ata dum ko anedi man haado ya abati baba ma ko rewal labbi direct derdado gisaji du biya don taybi ngam mi wolwinum ha suraji charinodi laata go ha israeli ngi baban sip dumanis kalim seyata labbi man hokkamodi yilnudi to do yilnedo wi moy sodata hunde bana ko wiyete haado do nanata yiata jeyniti tama ko o do yeyina baba nerimo beron biya banni yanaus biblice man yahay moy sodata nanata yiata nafata makodume wala codo ko goto be ha israelin keji be don gadda banni man sawan be gaddi dum be gadda fu en andi kongol gol kam nangol nasama allahu jalla jalalu andi o biido baba mako labbi man do la tasma'u wala tubsiru wala tughni shay'an bimana di nanata di giata eri jeni tamo bo hakkune mako be jawmirawo wala haje ko ngota dawru tammi humtugo to o ewni dum haado ngam andal don den kam laato ni wodi ko chakkuda yeso bol wana do tijo mara boli rana mo bo be boliide bal wakati fere kam na bol wana mo ndaramo o yerotirta bappa mara to kanyum do jogi gonga kanyum man bol wanta to do jogi gonga kanyum man wolwana mo ngam an kam mushkila ko wadi be jabanta ma do o do laare bana nyande dada ma jibbinno ma ko ko marda ado suriti do ado doggandal sare wala kali so ngelo bani o laarete hande a mauni kam ha jitabo bila kali sonon o yete kanko kam to bittari ha nafsu mako jippo o jabane kanko ni kadi bo o huuda be maada an woni kandijido kanko ni mo handitaki hunde sande amma kadi to a fonda ma be tokka go lawol gol shari'a waddi insha Allah taala jawmirawo jalla jalaluhu fondete o jababana e wobbe man jabi amma baba nabi ibrahim kam be needi man fu baba man jabai innana inni gar ja'ani warani min al-ilmi har andal ma lam yatika dunko waranaima fattabi'ni tokkam ahadika mi handite siradan datal sawiyan bochingal ya abati ya babam la ta'budu ash-shaytan dona yabul aw jawabul o weta baba ma ko siradan sawiyan mi handite bo na lawol yali yallawol yahan yata wollo innama lawol fakad wol fattabi'ni ahadika siradan datal sawiyan bochingal bi wana lawol gol gonmi do mudum lawol annabangal do kan gol gol woni tokketengol e bo ha ummatore gonmi jittado kam tokkaki bawo ngam heba ta alcinna idan fattabini ta ardam annabojo ardataki annabojo ardo be tokko bawo mudum fattabini fattabini tokkam ahadika mi handide siradan datal sawiyan bochingal ya abati o ewni babirawo mako marrawon marrare wonde la ta'budu ash-shaytan tare o sheidan babam inna ash-shaytana sheidan gel do kana gel la ta kengel seedai la
كان جل سيداي عصيا جل جدي جدي نويل للرحمن هو بهن يجو هادو بيبين بيتا كان جل لاتك كم تلاتك تان هادو كم سجل هو كان جل سيداي كان جل كم هاجت عن جل لاتك إنه هاكو سالينو عصيا جل سجدنا النبي آدم بأمره الله شنيدو إن جل سيداي ها هندبو جل دواكما ولا وقت الوين اليالي نو هادو لسدو إبليس سنجك كان ينكووتي هندكم yite rumana taurama ha me jumha motto la wala daiman iblis me dai marrare ha ngena mum bimana daga bawo umrore Allah cinno magabla kare bingel de woyelno amma daga nyande umrore cinno hodi do magel wad ngel bingel wattado daga don man ha nyande ngel temme godo lesdi wala bonngo sheidan mari ko goton idan inna shaytana kana lirrahmani asiya o wi motare o sheidan noy sheidan rewrete de rabbe do wana ko ngel woni ko modi be bi woni rewgo ngel haado بمعنى لا تعبد الشيطان كما راه تشني نبيها سورة ياسين تو ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان مي الكاين هرمودون يا بي آدم دغا اون غاري دنيا سام كاو سيرت ما تنميون بي ميون يو تاندي بي شيطان ريو بو شيطان دو وانا غورو دو وانا غو شيطان بو كو وادي درابي غام كالا ني با اتلا جدل كان فو سواري جوما كالدو سواري جوما كان كو ابليس e kanko wiyete wat kaza war mole na berde ma fewan to do dum yawgo mo do wana go mo hawa itago giddal man war shirku be bidum shirku do shirku na dum shirku ado wana kegel idan do man woni rewgo ngel la ta'budu shaytana inna man do li ta'lil inna shaytana kana gel sayday asiyan gel giddi giddi no yel lirrahman be mi wi go ma ko baba ma ko yo inna shaytana kana lirrahmani usawi endam goddam fayi wato wazorago bil hikmati wal mau'izati wa wawanno wiyamoyo inna ash-shaytana kana lil jabbari asiyan amma wey jabbar wey al muntaqim yirafu wa daire inna ma wili ar-rahman ko gadda do pat to awimo asilmi awartide ko gaddumini khalas huwa ar-rahman o hinnete o huba hinneyejo idan kalima wol mangol chuptangol hangol jodi man nokure magol baba man siftinore no jottida be kalleli ma patto alornaki Allah cenido o huba hinneyejo o jabbete marrare wonde fahin ya abati ya babam ko wadi bolumi ko salido fudo wodi ko kulenan mami inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman marrare wonde azabun o wi ay der jangito jomira o cenido bo azizun dhuntiqam amma woliranay mo be inde jangitoje o wi mo marrare wonne mi do hula an yamassaka no meme azabun yangada min ar-rahman huwa hinnejo den ka huwa hinnejo yangititta Allah ida yangitit goma ta yangitit hore mara to a waddi hore ma wi Allah be sembe se yangite o kamna wala no o dumano ronde an subi yite man amma asdima ko kanko ar-rahman huwa hinnejo fatakuna la toda waliyan aketina do li shaytani gal je shaytan naam shaytan dirda be do mari walo en Allah bo do mari walo en idi man do fudu walawen o ma sheidan woni wali walo jomudum be do bo Allah cenido woni walo jomabe mo be ketini to a rewi sheidan da ko dum danyata inni akhafu ay yamassaka no meme azabun yangada min ar-rahmani daga huba hinnayejo fatakuna ina kuba hinnayejo kam hokkata yangada ko wadi marrare wonde o do wi amoni der inde ma ko do wiete ne rahman de do to a leppitake manaji mare a loroto Allah cenido fatakuna نعم أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون لا تولى وليا للشيطان يعني وليا أكيتنا له للشيطان ولو جاء شيطان در رابر مقل أشار وطران له بشيطان ولا شيطان كو شيطان مري هاجة جو ملا وجل جلال برم مري ولو إمورم كم بوني ودن بكو أمري كم ببطو بمري هاجة ودن بكتي bewoni walen e kala mu'mini jofu walojo Allah cenido galangal mako man dede fodde imana ko mako jomirawo jalla jalaluhu wi ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun mu'minbe amma be cedei be forobe re kula Allah cenido be do der walen Allah cenido to kadi himbe do burdi dir hadon darjaji annabi sallallahu عليه وآله وسلم وأنني إن ولوج ألا شنين كم ألا شنين بيهر مور ما ديسر أرسين كول من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب كومو يكونني أم ولوج أم ولوج ماكو لو كان يبني يسي لدو أمرو جماكو دايتو تورو كاري ماكو إدي دابو بو كان يبني يسو ميرين أون بخان كو وني ولوج الشيطان ولو أن شيطان بو بين بو بيرون چلو وثرة بيما جل كون يدي بكواتا جد دي دالة شنو حنو كون جل أمرا بي جابا بو بكواتا تو كم بي بو إننا نوي شيطان من ودي كو دفان دفا بنا من لا ولا ودي كو حكو دي ما بنا
jomirawo cenno wiya suratul an'am ya ma'shara al-jinni wal-ins ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum ginaji shedanu ji be dewata rewobe ma dewobe di walo en wadbe shedanu man walo en mulum yawmal qiyamah yawmira shendo ewno be wiyabe onon ginnaji non beltidake be bibbe adama do on mati dakam mabbe on jari beldum mabbe chacha mabbe man nasti on jamum on beltidake be ya ma shada distaksartu on ko himbe be tokkake on de Allah wi himbe jurkam tokki be shedan man famdai dirabe amma na hala hira man bo be defandan ko be qala awliyahum min al-insi kam be rewobe malbude en rewobe sheidanu en be tokkibe be wa qala wal yawmin rabbana istamta'a atatonya patron amin kam min fu dum intereji no min do kebrabe kam be do kebramin ta ana wato subhanallah bima na daga duniya do ta amebi malbude o turta o berna modi be kudata onana buude onana buudejo na buudejo kanana modi bo o kana fulfulde man fu na buude be bi wayne buuda ki amna wayne fewi amna fulfulde man na be do cendi kana ko wari men jillata fulfulde man kona andal bo ko be fulfulde non bona en haaro ka heanno en hi to bitari ha duniya man to be molwani malbuude ni nanon wallahi be do kuda modi be wato malbuude jo fatima be tasbir wani be don yiro der patu patula be betal ha ko ko wolo do yimbe tijani en ko randi mabbe do be do weta kambe ngoli modi be kambe mabbe be ko may modi be kambe malbuude en andal mabbe ma warata julurde andal jemma jemma to nyibira wadi be jabe darna ko be darnata be gillobe to do na andal julurde andal ngal waddata ki a julurde yarata aljanna yaran yite non to kambe go yawmal qiyamata tammuda relation man tajal Allahu akbar Allah shede do wol wana ginnaji majjindi be biya be nastaka kambe bo be mo be darwato wa qala yawmal insu rabbana istamta a kai na kambe tan shedanu jibantan nani beldum minin min beltino rakedi kanji bo di beltu rakedi jotta kam accele Allah timmindira be ginnaji de go onon kam ragare be biyan yon on takkabe ginnaji onon kam na fulfulde man fodo yada kalkal onon kam on sargabe daga duniya daga Allah yottaki ton man non be biya kai ya Allah ma chuwe ka patron en be kam minin ka daga nanema affaire amin gotel kambe be don naftoro min don dewabe kambe bo be don ballita min gaddana min ko min mariage to jomira so to banni kam qala an-naru maswaakum den kam jeye yite ton woni jodorde modon to fatakuna li shaytani waliyan la tu walaj shaydan bako aya kay man fasiri karo do woni mana maka to annabi ibrahim timmini wasum dirra to wodi do me boliranta saaro ha saaro jaba be delmugo be yurmitago fu be bi annabi ibrahim waddi dum patti min yaro baba ma itika nyumbo ndu kuma wala qala ranibun anta an aliyati ya ibrahim an kan annabi ibrahim do wani rewgo labbi am dona an alihati ko do we an aliyatina wanne ibrahim wona ile ton dinaji mabbe fere fere an ka do wani labbi am dona ya ibrahim la illam tantahi to ahim pidai la arjumannaka mirajmete wahjurni tajammaliyan foroy manaji jure tamilorago qala aranibun anta an aliyati ya ibrahim an ka do wani labbi am dona minna mi fama ino ka mi ka jutta kan ko ngida wi go bolde ma challe do kam jutta labbi am din gairana nayi ya ma kafe goddo be biya o yobbe tuumanam be tuumanmi be mbiyanami ko wala yam la kanko kam o moobi labbi man o takkiri azati ma ko wi alihati rewetebe am rewgo jurna torrande rabe ko wadi dewal weli do ngam goto dewata amma to arewan malbuudejo gondo gal funange o bo gal hirnange o do go bal fombina o do bo gal woyla malbuuden ngam malbuudejo o do to nani adu ya ha o yani ta hokkan jurma o siro malbuudejo yaman o kata hokkan jur o ta hokkata jur bo ya huwantama hurtake ma ngam ajuta ka yehi ali he yeldida be na rewgo limlimnu be do torra awawata ayerdintabe malbuuden nayo kawtada ngam to be andindiri ni hakkude mabbe ni chaka didi mallama doko wujur be ciirindira kude mabbe goto hocha pouvoir wa sadaqallahu alazim law kana fihi ma aliyatun illa allah la fasadata aw la ala ba'dhum ala ba'dhin to bitari rewgo jomirawo goto koy dum jamu dirabe yerdigo jotta goto ha gerdina dum koy dum jamu modi bo fere istambarni hadon odon der yimbe jinganan be bango debbo goto odo dabbita hujjaji sorno der qur'an galdo wurtina ka galdo yaha galdo be billani mo be hala debbo goto do kala hadithe lo mati piyagol seeda ha mum wallita jodago be debbo goto fu o kawa ngolo wadda de wari haado ko nanni baddo man do wolwa
o wi na yerdingo debbo goto na koyɗum bana rewgo Allah cinɗo feere mo hoyri. Amma rewɓe nayo to oɗo wurtake ñalade mo ɗo fertini o yaabo tikki ɗume o maati belɗum ha oɗo ferti ñalade man ɗo. To janngo bo aɗon ter cukle noon ha gerdinawo ha gerdinawo ɗo banni rewgo Allah en limlimnuɓe labbi. Amma to debbo goto kam hala to oɗo seyi ɗo oɗo seyi tan wato modi bo yiɗi ha ɓursa laawol muɗum ɗo darnagol waɗagol kangol woni asli la ɗo laawol tampuɓe derdaɓe ɗo laawol tampuɗo tampuɗo on muñata ɓe debbo goto. Amma mo tampayi kam yahan rewɓe ɗiɗo. Amma ta baɓe mbiyantanmi bo ɓe mbi rewɓe ma tursiriyam ngal to miɗon mataw bar maɓɓe ɓe mbi ko waɗi mbiyanmi worɓe maɓɓe ɓaga ɗo ka yottakiyam rewɓe cinkiyam dow maka oustas an kaman bona joɗinoɗo ɓe debbo goto zamanu ɓawa man puɗɗoɗa ɓesdugona machi min kam naka hoore am bolwananmi min ka ko tawmi ha deftere bolwanmi sawa an ɓanmi ɗiɗo tato nayo ɗo kam layu himmuni bal goto bal derɗaɓe nanon bal mi walano debbo samboni non bolirandomi ibnul tay cheikh ulislam taymiya ɗo o wala debbo ɓe mbi kala goɗɗo yewtani debbo fuu bana ibnu taymiya o wala debbo meɗeteko fuu haw mayi. Ibnu jarir tabari modi bo kun tafsiru pat ha mako ko ata ɗum haw mayi o teyayi. Imamu nawawi teyayi ha mayi nayo jotta kan to hunde mbiɗon wolwande ɗo gam miɗon nder maare min anndo gal rewɓe man ɗo woodi sinkoɓe ɗum banni ɓe mbi sa tata suɗɗingo worɓe man ɗo ta susɗinɓe dow teego rewɓe ɗiɗo la ɓe te a ɗiɗo ɓe te a tato ɓe te a nayo ɓe daro ha maɓɓe amma ɓe addila tan ɗo min kam woni ko mbiyanmi ɓe na ɗum baabowol ngol to en giɗi. Amma to gorko man anndi wawata wa in hiftum fa wahida wahida man ɗo o jogoro ɗum dedeno Allah ceni ɗo umrimo kadi o wi qala rahibun anta an alihati waddi halaka fou reweteɓe limlimnuɓe kanko ɓe hoore mako ni o tabitini na Allah goto o rewata derɗiraɓe kala nde goɗɗo acci Allah fuu o rewan limlimnuɓe noon heɓatako ngam to ɗabi'a ɗon ha nder maɗa ha ka jaɓa ka rewa hunde woore man ɗabi'a man nden ka Allah tan ka rewata e to a acci Allah ceniɗo a rewai ɗum feere bo a rewan limlimnuɓe kam fakat noon ɗo kam gayida gasanjatako goɗɗo a yiyayna nda laata nda uzza nda manata ragare man ɗikiyayi ɓe kuubal heyayi ragare man ɓe mi ndikka leñol fuu waɗa lawru mum heyayi ragare man fattude heyayi ragare man saare fuu waɗa lawru mum heyayi nder saare goo bo ɓe mbiya kome waɗa lawru ndu muɗum feere muɗum nder saare aranka lawru wooru ndu heyan saare fuu jagana mbi kome waɗa lawru muɗum bana waaɗiɗi wolwani ɗum ha deftere mum kitabul asnam ɓe mbiyata nde deftere labbi noon labbi ton o yewtanta maare ragare man lawru saare fuu ragare man goɗɗo fuu waɗa lawru muɗum kadi bo goɗɗo goo bo ɗum salori mo lawru wooru ndu hokka sa'a to a ƴami ndu yamɗitina to adila jahangal ƴamandu ɓe mbiɗo wattako lawru jahangal feere lawru kugo sa'a feere alihati noon famani yam ndu derɗaɓe banni man jotta man bo ni noon yimɓe man shirkanoɓe Allah ceniɗo man goni to o wi ko ibrahim min ka labbi kam mi accata de kam bolwuɗa ka kam fuu min tammaki wuɗugo ɓe maka jotta kam an bolwuɗo bo nan mbar jari maɗa la illam tanta e maɓɓo hunduko ma kempiɗit tame to wigo a wolwantam ɗo labbi yam ɗo. ɗiɗaɓol bo wahajurni taƴam maliyan mana arano mbinoɗen maliyan abadan foroy maliyan zamanu ɗiɗi maliyan a kisɗo wahajurni maliyan a kisɗo daga masibo waranayma gal am ɗo dayam imana maliyan ɗo na ɗum sifa zamanu ɗum sifa kanko ɓiɗɗo biyeteɗo Ibrahim maliyan daga mi turtay dow mama gaɗanmami masibol gonngol carrumami ɗo ndikkata maɓɓi hunduko ma a dayake am ɗi tati fuu naɗi kawtuɗi o raji man bana artino ɗiɗaɓol man waran wargo ɗon e ta am bo zamanu fuu e sa am zamanuru juɗndu pat manaji man garan kawta dow aya man wahajurni taƴam maliyan zamanuru malla bo a kisɗoyam daga mi turtay dow ma gaɗmami ko luttata e ɓanndu maɗa yo hani ɗum yettina oho nanema amru bil marufi wan nahyi anil munkari ɗo woodi ha ɗum haɗata ha marhala ɗum yettoto to yettake jotta kam wakkati yangititgo mi yangititte kam caka ɗiɗi to anndi a wawan ɗo kam muy jokku jangal maɗa ɓe jangite to ɗum ho an yonkima bo ɗum ho e maya a shahidan biidnillahi taala e to noon wala bo amru bil maruf wan nahyi anil munkari ma haɗa ha ɗo kadi nde bamako yetti ɓe mako haɗo o wi salamun aleyk jam hakkunde am be ma ko en lawol ngol en loroto ɓawo salamun aleyka jam hakkunde am be ma min mi torra am warantama an bo ta torrama warananmi amma mi ɓesdante min kam sa astahfiru laka rabbi mi torrante jawmam yaafuye ko waɗi bo miɗon anndi
tumitorake mo wadan innahu no kanko kana bi olatake hafiyan bi o enduɗo yam ko cira mana o en tammilorago wataspiruji luttu salamun alayk o wi jam tabita dow ma naje jam timmitiɗo ɗo nufoto ngam mo jaɓay tawhidi kam salamun alayka ka heɓatako ngam annabijo sallallah sallam wi wassalamu ala man ittaba'al huda jam tabita ɗo jogiɗo gonga salamun alayka ɗo salamul mutarakati ɓe mbiyata ɗum jam dayam mi daye dalila man nder qur'an wa iha khatabahum ljahiluna qalu salama to jahili jo wolwani ɓe dow koɓe goni dow muɗum ɓe andi wonday ɓe har ɓe goni ɓe mbiya dayam mi daye salaman na jam tabita dow maɗa nde aɗon dow shirku ɓe mbiɗa kam jam kam a heɓay ɗum amma salamul mutaraka mi toñatako ma an bo ta toñam to ɗo salamun alayka ban hokkire mana ɗo ɗo nden o ɓesdi mboɗega o wisa astahfirulaka rabbi na am derɗiraɓe banni handi ewnotoɗo ala walalla ceniɗo wonata mbimana umru mboɗega ɓe hunduko ma wolwu wanginan ɓe erde maɓɓe amma bo torana ɓe allah handitoɓe handitaɓe banni qur'an waddi banni sunna waddi amma ta haɗ wigoɓe ɓe biɗɗinkoen ɓe biɗɗinkoen ɓe biɗɗinkoen nin noon caaloɗa dilla ɓeɗo shirka ɓeɗo shirka caaloɗa dilla allah ceniɗo handoɓe imam ahmad rahmatullahi alayhi o wiyata ha dow amako allah am gonɗo ha ummatore ndeɗo ɗo o wonay dow kanda oɗon numa bo oɗon dow kanda allah am lornumo dow kanda ngam o lata nder yimɓe kanda ɗo woni dow a derɗiraɓe bittali ɗon dow ngam ɗum hakke maɓɓe nde a yiɗi goɗɗo ma naka jiɗi umritamo mboɗe gana nder hakke ma ko toranoɗamo bo kadi sawaa nder yimɓe sawaan ha suji deere maɗa wal galibu derɗiraɓe to goɗɗo gomɗi toranake goɗɗo o birniɗo oɗon nder erde aɗa tokki toranomo gali bano handititto ɗo chew un nde yimɓe ɓen giɗi mujarrab mbiyen mujarrab kadi toranoɗamo duniya lawkamo noon toranoɗamo kadi dal lawkatamo nan a goɗɗo a andamo noon toranoɗamo allah ceno hokkumo kala ɓe kala yamɗitinmo allah ceno yamɗitinamo o anda dowaman tora gerɓanamo kaɓe wirdallo allah ceno humtanamo haaje mako nden toranoɗamo allah ceno handitamo kanda bo kanjum allah ceno ɓurta yiɗgo fou co allah ceno jabatako dowamanna abadan derɗaɓe nden kam bana annabi ibrahima wi sa astahfirulaka rabbi innahuno kanko kana bi o laatake her am hafiyan o noƴiɗo ha umroje mako hafiyan wana min ismi latif ɓe mbi woni nder mana hafiyan innahu kana bi hafiyan o ɗuuɗa jabakijo dowa e jam mi meeɗay min mi toro allah cinno jabaki mi toronte allah yaafe yawat ko gattaman naam derɗiraɓe annabi ibrahima habdi ɓeeɗo zamanu amma na do aya man nasama aya man nasama ngam jawmirawo ceniɗo nde wolwani mumini en o wi lagad kana lakum fi ibrahima walladina lagad kana ko uswatun hasana fi ibrahima walladina maahu إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك جاكتي بها كلتفو أن إبراهيم يكتي أما ترنا بابا ما كيفيرو ألا يافرون باو واتكم روكا ولا baba waati ɓe keferaku waati ɓe bid'a makka pottaka ɗo mum ka lural wala toranago mo yaafuye wala ga e man ka fou o toranteɗo yaafuye jaisun allah cenɗo haaɗi jawmirawo cenɗo nastir ɗo majuma suratu suratu tawba o wi ma kana linnabiyi walladina amanu an yastahfiru lilmushrikina walaw kanu uli qurba min badi ma tabayyana lahum annahum ashabu ljahim wama kana istighfaru ibrahima li abihi illa an mawidatin wa'adaha iyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwun lillah tabarra'a min aya jeleɗo man kanje pasirta ɗo idan o inanimo ha ɗo inaman bo ka yetti kerol maka nde o wanganimo annahu aduwun lillah o haɓɓu o duumoto ɗo keferako mako man annabi ibrahima accaɗinimo toranago mo yafuye hadise ol cahlugol ɗon ha ɗo cahingol annabi ibrahima alayhi salatu wassalam yawma alqiyama o yiyan baba mako on to yi baba mako ɓe dilliran ɗum yite o wiya jawmirawo ceniɗo mi ƴaminoɗoma ha duniya a binoɗo bo ko torimi pat a jaboto haɗo bona o binoɗo kam innahu kana bi hafiyan oɗo reconnaisi allah ceniɗo ɗo jabanomo dowaje mako ha suratu shuara to jawmirawo ceniɗo wi waj'al li lisana sidqin fi l akhirin waj'al li min warathati jannati naim wala tukhzini yawma yubathun yawma la yanfa lam qabla man
ولا نعم واجعل لي لسانا صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم جومرا وشنين جابانين وهات من حكر وبيت ألا ناوين أم دواجم فات أجابتو إن دا بابا أم قوبو ردل ليته يبدو هذا ببي ألا شنين ودا كسولة محادثة من بنواري يموتو بابا مادمان ويلتو يتارو وي أبنا سوندوني برفتر مجارة يته تم يمبي كو ماتن نبابي راقو هاندر نفس ماكو بابا ماكو ربي ألا شنين يتارو der farkuyel Allah shin wayita bonado taddi baba man waya basuduni Allah shin do muliti baba man be ko shanu be chakina yite to baba annabi ibrahim yahi yite ta goddo wiya baba mudum ya ta yite annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam do burandum saha go kongudi modi be de goddo jami mo wari o do jodi wiata mo toy baba am be mo baba ma dun hande yite on man wayi tini haye sedda yabdudum nawi mo wayti o yare annabi do wi an boto baba ma o wi do yite man ton ay kulit wato ya duman jomirawo chen kuno qawamin bil qisti shuhada ala anfusikum do koy mon man cede non annabi seddo hore mo baba ma ko bandon ha yite to bitali be man bo sufa dun ko en gari kalimol molumi do o nanowo mo jangay famata ko ngoli bi bo seddo sufa din ko je nani ko bolumi wena nani ko bi baba annabi jo meda do yite Imam Suyuti windi deftere baba annabijo be dadam dum der aljanna ci no gaddo be hadithol goldo be bin annabijo bi ngol be yankinare ngam tata hunde man yesati do wona o fewtinani mo wayna wala ko boro sappo atalakaajo on man waydito mata mone ma ko de wiima e anbo o min bo ko borol ma wala alhali bo million re don ha on famani am no be jaborto hadithol golla wana bijo woli ngol do dum e jum do yankinare amma annabi jo kana andi babon ko wonata yite lala nasti hadithe wal zahiri ma ko wala ko sanyata gol ba ma ko don der yite dum wala alaga wala ko dum lakisata bo hange dam mako nda baba jo goddo bo haado baba annabi ibrahima alayhi salatu wassalam idan kefero wadanta ke du'a suhi an banni chalo den na mala sai fista naam kefero wadanta ke du'a be woni wadano be hefer be du'a ikhwanul muslimin je buuden kan don andi ikhwanul muslimin en jotta kambe garanta heferbe do'a kambe be do mal buuden kan nebi be majum jean be pierre be paul be gay ngay funak almuhim grosse lender pat non be garana dum do'a kambe kam be kala be do andi dum en amma jotta kan wurti be kesu moderen do ikhwanul muslimin be garabe kauta yahuden be nasranin ko en be julbe ha be ngada do'a do'a kay ngadata odo wi uzairu ibnillahi odo wi masihu ibnillahi an bo mira gol huwa allah du'a man hatu kautata amma be biya yo habe kollabe andi yendugo be fumabe min kam ko jillata dina be yendugo don himbe genden bona dina jum jotto fere fere lesdi ban ko di jodina bannina annabi jodo heddi be yahudain wodi mushkilatuna amma halla hakiloen virus ummatore wete de ikhwanu muslimin be asanul banna wari fongidu men fukarabe ngari tokki bolide mudumen do be do ngari laanyani himbe dina bi wana sunninkejo wala no ewnoro dani ni sunninkejo don ngam haami hebanum yende be himbe kefaram bi wana modo wala no wadra modo nan wana modo an gotakam allahumma hadi allah handi sidbo amma mino na mi torano mo o watale fagudi ya dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin to atoro to hunde hubande an be mako do bona kanko toranya den kam julbe torante lesdina ndon der marina o Allah jippin jam do marina ke fere torani ngi juldo torani den ngam sababu be dume jum dume hebi ndiyam fama ke du ko du wela bo du wiye bana du wayi non do ado je julbe to atoro to do ado torani zido julbe be ngam sababu Allah cino jabaro do Allah jabata ko do ngam ke fere kam derdabe do kam no ko ngiden heferbe man noy ko ngiden ngindugo mabbe no kefero kam ngam mako mala jabata ko do Allah hade wadan go do wano Allah jabo do ngam mako na amma to ngam ma an awodi heferbe ngodi hujja ngota be mbiya julbe do mbode ngam hamin viva ales ma do kam gonga mun onon be do bonne na min duniya wonnugo duniya do no ngala gedde redresse ndare do dina mon direct ha kuje ji fumboda nam do kam gonga mako fama ke dudir dabe wonnugo julbe ben gam sababu kefero kam na dum men cetal gaydi tangal dum Allah cinu mari haje be kefero
amma juldo on binodo ho contra respectanga wari sanjinga modifinga ga madu manda cido tikkata wada hokkere wada nyawuji wada billamji do dunya itta security hakunde yimbe itta holare hakunde bibbe adama ngam julbe man bentube monnake ngam mabbe amma be kam nane ma dum complement de verbe nabe sujet en ben woni julbe onon ben mbote to julbe redressa kero dirabe himbe maran problem na julbe man ben bonina jare sare dangay don dara mi wiyay hefere ɓe ngalaton zaydu ɓe amru heewi toon kamɓe ɓen gujjeta kuje yimɓe mbara ɗumani couper de route en pat ɗum ɓeen 90% fo ɗum kamɓe man ɗum julɓe man to julɓe man ɓen ɓe mboota to kamɓe ɓeeɗo ɓe mbooti wakkati man lesdi bo jotto jam nden kam kefeero kam walano ngadirana ɗum dowa nangam haa ngendon nangam ɗume allah jippin jam ngam julɓe fuu torane les maɓɓe ɗo heefere ɓe bo nasta jooɗoɗen jam nder lesdi meɗen amma buuden kada bolwantake am yimɓeji julɓe ma ɓe koɗi ɗumen julɓe fo woɓe gomna ɗo 99,9% pat wonaɓe mal buude korowal maako man on wiya kañum on hokkimo kuugal man na kuugal maako o huwi kanjum waɗi on man heeɓi poste man oɗo jooɗi duuɓi o heɓayi affectation on man o yeyi muɗum largi ɗin fototi ɓe hoddiroore kañum hokkimo poste man oɗo ɗo woodi ka o nanata na o yiyata o nanata bana jomu ceede jo ginnitanoɗo o bo ginnitaɗo noon to bittali ɓe bo kamɓe woni torantoɓe ɗo kam julɓe heferɓe min mbaabi hawla ɓe gaɗanan ɗum do'aji ɓe kawtan dow makko bal nder annda ɗum ɓeɗo jagana ɓe ɓuran on giidu maykilanndo en ɗo no ngaydu ndondoto ko moy guykuɗo ginnaɗo wala mo ɓe ndontako fanna yoɓan niyan kamɓe wa'a tan wannima kilando wayi mallam giɓe koye kilan sennidira goɗɗo darnimo guykuɗo tulɗol daldal tani babal san fra ɓe mokkede desan wa'a wala muskila debbo mo suraki ɗumani ha les ɗo dawde mo ɗon mbaliyase wa'a gorko e debbo walla an joɓan du wala probléme ɓe bo may kilando en ɗoɗo ɗo ɓe ɓeɗo mbolwanani may kilando en guran bo banni woodi mo ɓe cuftatona sey to julɗo wari ase keefeero moye jo pat ɓe mbaɗinan ɗum yalla noon a yoɓan bor temere o yalla ɓe jannga kawta yimɓe jannganeɓe ɓuran hada min addalali almubin hada min alacli bilqur'ani alkarim walaclu biddi hada min alacli biddin ɓe inde dina daga taako gaɗanamo do'a to o waddanima fukaraji man goɗɗo wiyatan mi ostas min kam de wala laawol kam heɓoto mi sañdia ɗumani manna min kam keefeero man to wari ɗo mi waɗnamo do'a ko ƴami yam fo min kawnamo do allah cendo handitanomo handitamo noon mi jannga ɓuran mi toroɓe ɓuran allah cendo handitamo ɗona fasikare dirrawo to andi koni fasikare ɗo woni fasikare ko kaɓɓotirɗo ɗo kebbina ñaama haramma e to ayi ñamgo laɓɗum bo dayamo dilla ɓe ɗumejum ɓe salte mako juk keefere waɗantake doa ɓe nasti aya garka yesso meɗen ɓe aya jirtuɗe coggunoɗen jawmirawo cenɗo ɗo torore derɗaɓe ɓe qiritirgo ma mbooɗe ngaji mako caaliɗi tata wul allah ceniɗo moƴƴe ngam o annabi ibrahima wi innahu kana bi hafiyan o ɗuuɗa jabakijo do'am nder manaji gotima nder tokkoto ɗum waatasilukum miɗon woɗɗo on woma taabuduna min duninillah ko ndewato ngay allah ceniɗo waado urabbi mitoro mi rewa jawmam asa fakat allah akuna mi laatatako shaqiyan mi gabtaroɓe du'ai rabbi ɓe gooti ɗin ki jawmam ha dewal muɗum alitisal derɗiraɓe daytago jawmumen shirkuji ɓe biɗɗaji aya kaɗo ɓe ayaji calanoɗa suratu alkahfi ɗon tabitina ɗum sey dinaji man ɗi marata mayus liyamisa llahu alhaqa minal maha min albatil liyamisa llahu alhabisa min altayib la budda wa yajal alhabisa badahu bo ala badin la budda yimɓe gonga daro feere yimɓe fewre bo daro feere amma haɗata geɗen dow lesdidaɗaɓe laawol hawtaɗen to ɓe gari gol gudron ɗo min mi saalo caloɗa ɓundu wooru gara ñeɗa min bo mi wara mi ñeɗa luumo kusel jaha coɗami wala muskila en vivan wala probléme en genden wala probléme amma sey daroɗa a feerejo mi daromi feerejo ɗo sunnatul qur'ani wa sunnatu nabi sallllahu alayhi wa sallam ko waɗi annabi ibrahima waatasilukum miɗo dayto on si goɗɗo wiya kayna wala daytago ɓe biɗɗaɗona ɗum wala ha dina ɓeeɗo gaddi ɗum na imɓe ɗo kawti ɗonna daga on ɗo lawtini on andi wala dina labkan gonduɗo lawtere nde kam nde wurtinda dina kam tijjaninkejo goɗɗo jamaatu tablig nakshabanninkejo ihwanul muslimin qadiyaninkejo shi'ajo ɓe gara ɓe fuu ɓeɗo kawti walamo o lurata ɓe mum la derra waɗata na ndoola yimɓe la icraha fi
bangirana be gonga daroda wutudu ma fere be daro wutudu mabbe fere be ndewa ko be gidi kama be amma be anda ko be dewata do haama kam dum badili ha do mo famata be hi ko accele yimbe ko mo rewa nana wodi kaddo ko dorego ko ko yirigo amma na walano mi accira hore am min mi protege ta hore am be jabdo gonga kam biyan mi mi acca goddo ummo daga dina sunna odillati jani kejo ummo daga dina e sunna odilla ha tablighi ke o walata ngam kambe man bo dina ji badili ji bando ha chuudi mabbe do no be biyata ha der nasraniya do no be biyata be biyata te ane wayinen heferbe be biyata te heferbe hajru tate ane wayinendo wayinendo te antake gambe heferbe na julbe be golwanda de chaka mabbe ton be do pukkindira kambe bo himbe biya ko on geta nasraniya ko do jodi do de itina kambe ma kuni mabbe tete nirta wol mabbe tete nirta min silama waddi babu wallahi hakungol modi be kaddi babu ji hakutubu sunna do babu wol man den himbe biya sey gol wile tamaman himbe jillo jillere wore non balejum danejum bodejum fu bana ikhwanul muslimin gidi la hada ma yumkin dirabe goddo wadano mari haje kanyum kanyum acca lutube bo tokko galawol gol fami lamgol wakati man ha taja goddo dum maran haje tongorde kadi moy fu tajete na taje goddum kam dum da'iman na malla goddo fere tajete wakati fere o tajataake tayego kam don mahi do maslaha be mastadama malla mahaki do ma to ha do fukaraabe burdi ko wadi be bingam dum babu man babu ijtihad goddo ijtihad no tawa goddo waynejo do so ina ta agumo junta do buran gamta ta ake mo bonon da mako be zo badana bonon da mako be zo shere umre luti da be mako ina an ko ngida do goddo fere yata dum jitta do goddo ta ake goddo ha wuro wongo anani o ta ake mo an ba do wondi be goddo ha do nandudo be mako ata aki dum wayi wayne kala ta ake wayna ta ake bo na min mi ta ake bo do wodi maslaha wayne ha taqtadi ta ta mi ta umu oya bo wodi maslaha ngotka hiti kani bo ta imo etorde man sey de etire fere fere amma to goddo famay dum wara eta dum fadde tan de wore non bidda kufrino ha be kufrinta ke bo idi man fu be ta oto gam sababu mudum amma bidda kufrino ha gawlan wahidan bana woni ado wa atazilukum famake dum bidda ka kufrinta maran kanyum ka etele dum ete dum joine be nana dum ete be gidare la do bo dum ete be nastiji di modi be tongiya da defte mudum pamarum manni lara li tisamu li shatibi babu ji sappo e jeego be etoto goddo be bidda babu uji fere fere meto sappo e jeego dum goddo bidda non o etorado o etorado o etorado labi sappo e jeego den kada wala no etorado be to woto to bitali do woni ko sappete den kam babu al hajru qur'an nasido mudum sunna wari tabitini dum modibe sunna bodon do majum wama tad'una min dunillahi e ko dewoton ga en Allah cenido mi rewa jawman fere mudum asa fakat wajiba be biata gol asa fakat wol ngam to rewi Allah cenido fere mum kam ala tata ko agabta ro bo ha rewgo mo falamma tazalahum de odaitibe wama ya'buduna dum ko be dewata min dunillahi ganal cenido wahabna lahu min dokkimo ishaqa biata do ishaqa wa ya'qub be ya'qub wa kullan kala goto der mabbe be dido fu ja'alna nabiyyan na'am dirrabe labgo tawhidi feci nan risku ha nonnon man labgo tawhidi feci nan risku naam to tawhidi ma labido ngena ma fechoto naam do do hunde de inno jangi amma tawidum ha defte nasti gurando wangi do man hadithe jannabi do bangi do man amma ko wadem kayefi waagi man bo inno yidum hatta goddo fere wata moyo dina mon sunna do na melkan akola ko maruna daga tokkira yimbe sunna do kuje ma don jahanon Allahu akbar Allahu akbar dina entere jotta kam na ko odo tokki gonga dey o weta dum boyma do en don jaha mal buden en don galadi kafat jotta a wurtaki ka himbe sunna do gondu daro mi yi afferma bo chaga min fu jotta sey mi wara gal ton alhamdulillah hada jayyid dirabe do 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 filiste wa bonga jamum naam dirabe ngam non qur'anul karim wi annabi ibrahim ande o jogi tawhid lamnga o daiti himbe shirku o woddibe o woribe jawmirawo cedido wi falamma tazala wama ya'buduna wa habna lahu ishaq allama bitadimo sahi modumejo biddo betedo ishaq betanirawo fo Allah cedido sokiyado nun nabe biddo tan be yagufu wa kullan ja'alna nabiyyan bedido fu min gadi be annaboen idan annabi ibrahim do sinka baba mo wala tawhidi o dai baba mako ngam yofgo tawhidi allawi ne jofta baba mada ngam soyne jogago mako tawhid haami hokke jogibe tawhidi annabo en direct non biddo be tanirawo idan jogago dina sunna tirdabe goddum warano ha sunna sai arimdi do hayina wono dina sunna na dina belka poftino ha yimbe moy fon foton kalkal non wala ododo wala salon be chambre dina sunna na wala salon be chambre
amma bid'aji do pat be salon be chambre amma sunna wala salon be chambre ko woni do mallum joodo kan joni do mo jangay kal kal non amma ayiri wad go jahangal an ka fotay dilla jahangal sey jukka telephone e wonoda mash sey e wonoda madha malbude juman jamamo jahangal man madha gal yahanna gal yata konen die murum khairu don e magal na malla wala to wakkati ayi take yado kam andu kadi anasti billa falamma tazalahum nde o daiti be wama yabuduna dum ko be debata min dunillahi wa habna lahu min dokkimo ishaq wa yaqub wa kullan kala goto mabbe fu ja'alna nabiyyan min gadi dum annabojo na'am be annabo inna mallabe ne labe wana ko binon haya isa ibrahim be annabo won be ne labe mimma yadullu annabi yutla walal aral rasul war rasul walan nabi den kam do woni chahiru wa wahabna lahu min rahmatina min dokki bihar endam amin wa ja'alna lahu min gadi misana sidqin emgal gongdungal aliyan bangingal na'am dirabe ko nu fete da kambe ben be gongdobe do kam na timmi de be gadama be andabo en lisana sidqin wala de danata be ewno yaqub be ewno ibrahim be ewno musa kona e bedo annabo en salibe man do wala de danata be ewno be ni koyna be ewno ro boddum mabbe non amen do be bolwa inde yaqub be biya kaza kallu dum annabi yaqub warina ishaq kaza kallu dum la وَوَهَبْنَا لَهُمْ مِنْ رَحْمَتِنَا هَذِهِ مِنْ وَجَعَلْنَا النَّبَغَل وَجَعَلْنَا لَهُمْ لِسَانَ صِدْقٍ مِنْ غَرَنِ مِدَمْغَل غُونْغُونْغَل بَاوُ مَبِّ فَلِذَلِكَ النَّبِيُّ إِبْرَاهِيمُ وَجَعَلَ لِلِسَانِ صِدْقٍ فِي الْوَرْبِ بَاوُ إِوْنُو إِنْدَمَا بُودُمْ جُومْدِرَابِ بِيَادَمَا مَايَا بَاوُ مُودُمْ يِمْبِ گِيوْتَادُ بُودُمْ تَان لَا شَكَّ دُمْ سَنْجَتَا حَقِيقَة گُودُو هَا اللَّهَ كَمْ أَمَّا كَانْجُ بُودُمْ تُورَتِي دُمْ گَامْتُو كَلْلُمْ كَمْ كَلْلُمْ كَايْمِ مُولْوَانْدُمْ idan waj'al lil lisaana sidqin fil akhir har dagoto bi torodum naam dagoto toroda dum amma tora wodgo kuude be timmode wonde to hebi dum kanjum duma bo waran baawo man insha Allah taala baawo man be kam timmi derabe kam ewnaandu wondu fay siftorde wondu wari wazkur fil kitabi musa siftora deftere deedo qur'anul karim annabiijo wolwan biyetedo annabi musa alayhi salatu wassalam innahu kanko kana mukhlisan wala taki ulabino dewal ngam allah chenido mukhlisan ulabino dewal ngam allah chenido wa kana rasulan nabiyya hado kam allah chenido hauti didi fu farbu wala hado allah chenido waddi risala dum min babil bayan be yaman bo anbiya anbiya urusul amma annabi musa alayhi salatu wassalam nabiyyan rasulan allah shadido bi rasulan nabiyyan wato balawiyan no be annabana sai arta rasulan arta la tartibul aya kam rasulan bauman nabiyyan to wari hadithu annabi jobo wa bi nabiyyikal ladhi arsalta annabo jumada alladhi un arsalta bunilla idhan den kam dun hollain hado man annabi musa alayhi salatu wassalam dum annabo jo dum nelaro واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا وتشبادو انه كان مخلصا وتشبادو لو تفسير مودم جاءت به حقوقه انه كان مخلصا ولبن جبل ما كما الله شنيدو دمي وني دليل ايه تفسير بمخلصا لا من ما سدو كونغول الله شنيدو ويمو واصطناعتك على نفسي مسوبي ما دغا دو هوري ام تون وني ما تشبادو inna stafaituka ha sotul arabo inna stafaituka bi kalimati alla subimi subima be kalimati am to idan o chubado e o labbino bo dewal to asubama gal jella chenoni dewal mabo laban idan qiraa jiman didi amali ga bo tirta bawo man jomirawo cheni do wi der moddi annabi musa der boddi mako wana deinahu min janibit tur min euni mo gal jia hosere al aymani wutudu mako nyamru ngam hosere wala nyamru hosere ni dumana ke hebi nyamru hosere hebata ko hosere wala nyamru amma an on hosere warti jungo ma nyamo do kay boto idan min janibit turi bange hosere gal jawtudu nyamru mako kanko wa qarrabnahu min badili munajiyan ugundo tirtedo annabi musa alayhi salatu wasalam bawo fe anoji peedi ha wurongo wonno be mudum be mabbe o fe akil ha o wada mbore nga mbore nga ban bayli torimo goddo man mayi dum tefi be nangan o doggi wuro man o dilli allah cendo wimo mojere don wara wakati fere sey bone arta ngam ha bawo fewa o dilli wuro yi o wartoy ton bo gaynako deedee dubi sappo ha heba debbo heba take be butu na banay be numata ni bo sappo aduna sina be sare jangu ba do sera kadi bo do na kanjum dubi sappo annabi musa do dura ashra sidin dubi sappo sadaki debbo to banni do banni me kebran no rewbe kam hala hon batkon kon jottaki kon kala me sherata amma yo boro joyi borno gas je sadaki bor chapanji bor temere di rewbe nayo 12 na nasini
sera be fajira be nayo nastina akhira bon nayo man ngam buta go mabbe amma to wonno sadaki jibabbe do to wanno dede dubi sappo banna bi Musa huwido goddo jogake debbo fu goddo ayinan mo bawo fabbanne de do o hoci debbo mako o wariti o huucen ha jahangal man ton jawmirawo cendo wana deenahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiyan uyide bana ajiruttu de gaddi de andudon o wi debbo mako jooda ha do yaman hebana en yite ha ton malla bo kayfi o wi aw ajidu ala nari huda kudan do na kanda kudan kandi tan do en ha lawol lawol gol gol juuti yima godi dammugol gol gol tokkoroden tun man naam gol be tokki do juudgol wodi buran gol rammugo kadi fi'lan de yeytun man jomirawo cendo wi wa qarrabnahu min badil munajiyan badinego ha do modi be luri ni badinego Allah cendo badiniri mo o wolidi be Allah cenido min ash-shajara an burika man fi an-nari wa man hawla wa subhanallahi rabbil alamin Allah cendo do joodi do booci do arshi mudum wol wani mo sautu man o dani dum ha babal bangi lekki do jomirawo cenido wol wani mo amma kaye fi aymani wa qarrabna fadin fo modo bannoy Allah wono badina be bi o badi ha nango labgo boli Allah cenido be bi hatta o nani bindirdi do kolba be koddiroje wonon hales dinon Allah cenido mabbitani mo deede wakkati man kan nanopi bo wanodi go o nani bindirdi do binda Allahu akbar kala de weti fu kullu yawmin huwa fi sha'an ya keji do canjo wayne riskan wayne tajan wayne yamditan wayne nyawan wama ila zalika ha umati kolbol bindirri bawo man jome cendo wahi yermako wa bahamna lahu min rahmatina akhahu haruna nabiyya aya je gonde sotu da ha kam canditan mi shafugo be bi ko mo yotti mbodenga be bi o duno annabi musa moytotako yottako annabi musa be bi ngam to goddo yidenan goddo fu o yidenamo jawdi o yidenamo jamu amma annabi musa yidani berdum harun annaba ngal direct non واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به اذري واشرك في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا قال قد اوتيت سؤلك يا موسى دعاء ما اجابك ان بوجو هارون اوردو دم نتيجه دعوه النبي موسى عليه الصلاه والسلام وتري الله شنو الله شنو ورتني اون من ان بوجو اما دم حمام ماكو نادو مينيكو do kanko o annabojo o miniraajo o torani hamma mako hauta be mako ha nelal man o wi ushdud bihi azr sembidin baawo am be mako bi mana do woni goddo giddo diina derdiraabe na ha mi daro fere am inna ma mi dabbita daro do be am gam ha mi jottida diina annabi musa daro tono fere mudum o wi nana shindo wadanam bawde no mi heyra ummatore amma o wi wad derdam haruna bo wona banam banni woni man haju sunna kam yimbe ballotiran do no diina man kayottoro wala kabando ha niicina wuttududo wuttudu fanna gonga do lutti kanyum woni marbatul farasi o wi ha aya gotka bo rid an min ahli inni akhafu an yukadzibun to mi feeram do be pewnatam amma hautamle be derdam bo annabojo o laato o cembidino woyam nden kam daro daago yimbe kauta ha balla dina hadha min sunnan nabiyyi nabawiyyi alayhi salatu wassalam bimaana habgo ha ferwa non fere mudum non wi'a kanyum tan jogoto gonga kam hadha min al muhali do hunde riwinde ko wadi ngam dum sifa ya infarada biha rabbul izzati wal jalal alla chenido bi la ilaha wariya sunna nabijo la ilaha illa allah nuirati tokoto wahdahu do ro kay batako sifa wal kongole marda fo yabata ma gol wahdahu la sharika lahu kam do kala fen mori wahdahu la sharika lahu kam dum jawdi ma ala tako wahdaka la sharika laka mari dum andal ma ala tako wahdaka la dum labu bo ala tata ko wahda kala sharika laka labu da sai ta'addudu kam Allah cendo wadi dum sunna Allah cenido ko innu habanta kam wolwobe gonga man be limlimna be duuda derdabe ta berngel innu billoro be majum hakikatan hunde do wakar feru fukarabe wi ha balum sakla dum ka Allah jutta do julurde do tan warbe hande do warbe a julurde der julurde do be yasi do be robe wonbe gal der wuttudu weto be do tan ni decree wurtake be minda inde mabbe hande tabe ummado be kawta be andeftan wota be biya be kambe ka diina mabbe ko dume tabe jama goddo be jama Musa Suleiman wallahi mi dogganbe riwu be metta yi goyam nami hebata woram telephone jetta ko odo timmini odo bo be min bonani wadi am julde am wonnake atimina do odo bo be na kaza wadi ahibano re mana alhamdulillah ne mallumen mallimlimni o hebay ma o hebaw jama waya maza jawmira o chenido maza wadi himbe ballotira hadon gam himbe ban pecho be kibay be jama jawmira chenido risko en dina labka wallitit en do famgo ka tabita do maka al wa habna lahu min rahmatina akhahu haruna min gadidum nabiyyan naam der rabe mbalen hadon umaro de wadkur fil kitabi
إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. هذا السير ورمي إن شاء الله تعالى جنب بإذن الله تعالى. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.